assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide mon min goyi wadde kala sahay Actu people ɗo e Piindi TV en gari kam gam addande mon ko jiɗɗon ko woni caméra o ko Ibrahima Thiombane to technique to ko Ali Fall hande min gadda mon ko ganda ko woni people aji woni clash entre les rappeurs ɗum non on clash ko jokki wodi e won hen rappeur uji kadi jabtiɓe caggal bullshit Kapi King e Manbour mamin gar e jabtiɓe ɓe kono mo ganda woni Bammali ko artiste kepinaɗo ɗo e leydi Sénégal kañum tigui waɗa accusé taw ko debbo goto waɗi maximum gartu e caɗele ɗe ɗon Lamine Ndiaye ko acteur comédien o wona celluɗo oɗo saaha e caɗele makko e soleil levant o haali ɗum e sanga nde o waɗanno ko ganda ko woni interview e wonde hen e journaliste min gartu hen joni ko ɓoyata jehen ƴeewen jenggal garten tigi bandiraɓe on jarnami e yebde e wadde commentaire wadde ko ganda ko woni like kono wadde partage e kala saaha ɗum noon tawno ko ɗum woni ko sembinte men ɗum ɗo noon jarama no feewi puddatɗen hande people aji men ko Lamine Ndiaye acteur comédien keppinaɗo no feewi ko ganda ko woni théâtre e leydi Sénégal nde tawno o joui kadi e ko ganda ko woni théâtre uji kewɗi kono kadi ko ganda ko woni e milieu théâtre omo heptina hen no feewi konko Lamine Ndiaye hollita tigui wona celluɗo te rafi o lelnimo ko juuti e caggal interview mo waɗi konko Lamine Ndiaye mo hollita tigui noon dimago mako hokkanimo joɗade hay nokku no hollita rafi mako yimɓe walla ñaago ballal omo yetta Allah no feewi ne tawno konko lakkatte wonko dimago mako hokkanimo e on sanga noon journaliste ɗi namdimo mo hakkude mabɓe hakkude makko e soleil levant ɓe ganduɗa ko sane e waɗɓe gonni toon o holliti tigui ko wiya ko gonga wonko meeɗi juuɗiɗe mabɓe hono ha joni ɓe joɓanimo e wiiri kono haɗani konko Lamine Ndiaye mo wiye ko oɗo woni première fois mako haalde hen te o accan haalde e ɗum ɗo nde tawno o accidi ɓe e jomiraɗo o nodda ɓe e kala saaha hay goto e mabɓe jabtotako o wi o jooɗi ko ñalawma goto o yi sane jooɗi e télé ene wiya wonde kala mabɓe jogani kalis yo ar ɓe degla ɗum ɓe cinña ɓe totta ɗum chek kono konko Lamine Ndiaye o wi so tawno ko hono noon ɓe mbajirno ko ganduɗa ko woni neɓe cohlirnomo mo yaar noon kono wona noon foof koye suturo wonno ɗum noon o yahata hay goto télé walla omo noddotoon e on sanga ni Lamine Ndiaye yamo woyi bojji kisdi e wiidemo konko ala ko tiiɗimo so wona Sénégal ko Sénégal tan o yiɗi te so tawi o jooɗima ha o yi wone Sénégal wonata hunde weldemo konko Lamine Ndiaye o holliti tigui noon ko boni tan yimɓeɓe heewi ɓayinde te yimɓeɓe sukaɓe walla yimɓe hewɓe hen dañi ko fitte fituji mumen foof nawi ɗum koko ganda ko woni wod boniyanke walla wadde ko ganda ko woni ko fewani ɗum noon welanimo hay saaha goto yimɓe dutto e jomiraɗo tigi sen jokki people aji men François Hélène Gueye on mo ganduɗa konko woni présidente collectif ko ganduɗa ko woni défense droit ji Adji Raby Sarr konko François Hélène Gueye mo ganduɗa yimɓe ne mbini konko woni jinnaɗo Adji Raby Sarr debbo sababunimo ko dardemo ko tinde e droit ji Adji Sarr kañum tigui noon wanno invité ko ganduɗa ko woni guddigi ɗum noon koto ganduɗa to woni to DTV konko noon omo hulta ha joni to darino ɗo ko ɗon dari ngam wallude ɓiyi ko kono noon ɓiɗi kadi ko ganda ko woni justice waɗe noon e omo ganduɗa woni Adji Raby Sarr kadi dow ɗum noon konko François Hélène Gueye mo holti tigui noon omo ganduɗa woni MC Niass waɗi no proposé Adji Raby Sarr ngam ɓe mbawa noon resnodirde ɗum noon ni ko Adji Raby Sarr haalnimo ɗum tigi ha joni people aji men ko ɗum tigui waɗi buzz partout kala to birtida e internet ɗo ko ɗum woni ko yimɓeɓe jewtata woni debbo goto innitirtoɗo e inde Tida konko tigui waɗi accusé noon ɓiɗɗo Mapenda Seck guinnitirtoɗo Bambali on ko gimowo ɗum noon o wi Bambali tigui noon jibini ɓiyi ko debbo biyeteɗo jara taw yarate koye duuɓi 4 woni 4 ans o wi noon ko muusimo hawa yalti o yihi to internet uji o haali ko tan o noddi Bambali ko wona goho ko wona ɗiɗi o waɗimo message ngam o waɗi reconnaître ɓinguel makko oɗon kono jaɓani ɗum saabi tigui noon o yalti ɗum koto Sénégal e ko ganduɗa to woni to Dakar Buzz o waɗi ɗen interview ene way noon hewɓe noon internet uji ɗi jonnani ɗum saabu noon wiide on wawno dañde sutura
retour e hoore makko kono wiide makko non ko tampudo saabi o waɗi ɗum Ousmane Seck ko jinnaɗo e Bambali kañum o wi non kala kay ɓooyi ne tawno non debbo meeɗi tawde mo to zone no soirée noddimo o fayi dow ɓe kalde kamɓe ɗiɗo hollimo ha hollimo foto cukalel ngel kono wi no yi foto cukalel ngel noon ƴiƴam makko ko dogi e yi andude tan wonde oɗo cukalel ko jeeya e mabɓe nde tawno koye faramaren tigui o jeeya nde tawno omo nande e mabɓe no feewi ko ɗum woni konngel mum ko wiide konko yiiɗa haalde ko yiɗa haalde ko feewane walla o haalano yarani kono kam ko andi haw hande tan o anda ko woni caggal ɗum kono kam cukalel ngel nande e mabɓe e on alhaali so tawi debbo biyete tidda wi ko ene jogui on suka mo wi ko Bambali jibini ɗum omo jogui ɗum joggol moƴƴol omo reeni ɗum te kadi omo tata ɗum ñamde e yerde mankiraka haydara ene wayno oɗon ɗen kongi woodi noon guittude ɗum ha laaɓi on suka debbo noon ko miñiraɗo e o mo ganduɗa woni guiñiraɗo Mam Diara e wiide makko noon tiiɗa gila no cukalel ngel dañi lebbi ɗiɗi addi ɗum e mabɓe fowi ɗum e mabɓe ha guila nden ha joni darta cukalel ngel ƴewata ɗum totta ɗum ñam totta ɗum yerde totta ɗum kus walla ni comci e wiide ko kamɓe tan jogui so tawi o jooɗima ha wonani tiiɗa yalti e télé ne wiya tigui konko jogui ñamde walla yardu cukalel ngel ɗum no jahama no feewi gasnirten people aji men ko clash ɗi ganduɗa teskama no feewi e rapport uji halprereɓe caggal bullshit manbour ɗum noon Kapiking yiyama noon omo ganduɗa woni visa bi waɗi réplique jabtima omo ganduɗa woni manbour e soma ko goto mo ganduɗa yalti ko le 22 wiyete ko master clash konko noon o jabtima no feewi manbour kono ene wayno manbour accitani no feewi visa e ɗiɗon clash ne tawno konko no jabtima le 23 o waɗi bour clip officiel o jabti no feewi omo ganduɗa woni visa bi yimɓe ne kala deƴƴani omo ganduɗa woni absen miñiraɗo e advise mo ganduɗa noon rapport uji ne kewi waddemo clash ko heewi kañumne o yaltini ko ganduɗa ko woni hoto ceerde o yalti konko absen noon o waɗi ko ganduɗa ko woni clash no feewi fewde e rapport uji ɓeɗen ɓe ganduɗa koko mbaɗanomi clash e kala e saaha omo jabtoɓe e ɗiɗon clash uji ɗi ha joni no jokki mbete ko ɗo hatta walla jokkan ha yeeso ko lawol bandiraɓe avo clavier ɗum noon hewɓe noon no jonno ɗum saabu ne mbiya wonde tigui koko ɓeyto ko ganduɗa ko woni compétence walla hollidde tigui mbawka mabɓe kala e saaha ɗum wonno kamin tongoɗo moon hannde e people aji ɗi kala konke haala ka ñague mo yafuye wonano fanande wonno ko weltinde moon on jarama ha saaha goɗɗo.